weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to dakar lamorgo leydi sénégal kon waktu yoni ha to nouakchott lamorgo leydi mauritanie bamako banjul konakiri ha to bissaw ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal hanki o tijja teskama ousmane sonko hoore jagode leydi sénégal toon to touba gam ñalawma hande o ko mbiyata maggal kasus rajaba ɗum noon ko mawninde manditare jibinede sirña fallu ɗum jeeyi sababu hande corti toon to wuuro touba ngo hen to leydi mauritanie hoorejo leydi mohammed cheikh al kaswani ƴetti hande o laana mum diwawa yaɓani toon to dar es salam lamorgo leydi tanzanie gam tawtorede jonde ko fate kuɓɓam omo yaade sete timmuɗone hen jagoɗo pétrole kame jagoɗo faggudu leydi ndi to leydi mali inde makko ko imama cheikhou sidibé kam nanga wedda e kaso o gorko bajotoɗo jeeyi sababu ñande 17 nduɗo hen lewru woni kongude o yaltinno e nder jumamo bamako armée leydi ndi holliti o ñiŋi hen koninkoɓe leydi ndi jeeyi sababu rewna yeeso lawola to leydi guine konakiri ñalawma hanki o ɓen joɗaniɓe leyɗele mumen e nder leydi guine joɗodima toon to galle lamorgo to paale mohamed sisa to konakiri hakkude mabɓe général mamadi doumbouya e nder gooɓe jiile o holliti maw yuɓɓina somgoji e nder ndeɗo hen hittande to leydi congo rdc ko piyande gulle jaw dokki takko ngooma o saaha rebel M23 holliti tetti ngooma armée leydi congo holliti ɗum suwata wodde laamu kinsasa ne waɗi feeje kala beele ngooma wasa yande e juuɗe ɓeɗo hen rebel na joolam jaberi jaten koye musidɗo men alhassana oumar mbothia musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen mande Massa Keita joom sirru joom gandal cuuɗigal e nder leyɗele ha tenti noon ɓen yiilotoɓe kanŋe jama bauxite kala ko fate ɗin fannuji kala mande Massa Keita gorko pullo hen banggue maniganke hen banggue jooɗiɗo toon to Ségou ene tawe nder leydi Mali gandaɗo e nder windere nde kala ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Mozambique Zambie kono ne kadi ha fenma Angola e nokkuji goɗɗi kala an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama ha tenti noon e ngaluji cuuɗotoɗi e nder leyɗele kala sa jokkodire wonande mande Massa Keita ma heɗen kollaɓe o ñalawma hande ko nangue makko Allah ne rokkimo andude ɗeɗo henna gande kala ɗum noon so tawi o hollima ma yiitu ha kebbina kono kadi kawisaji ɓurdi hen kala o yemnotakoma hay mbuɗu so wona jiita ɗin kanŋeji walla ɗin jamaji ɗi gonɗa yiilade manne Massa Keita gorko pullo maniganke hen banggue taweteɗo toon to Ségou ne tawi nder leydi Mali sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko tonggode makko leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla so tawi jiɗɗa ko tonggode nde ɓuura lappude caggal nde mbaɗɗa 00 223 mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi e jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe kala yiilotoɓe kanŋe e jaama eɗo gonɗon kala ngaluji cuuɗotoɗe nder leydi jokkodire e mande Massa Keita ma on jiitu hen koye mon ko ɓuuri yawde kawis eki lekki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro gorelte ko kawisa wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima hen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗani mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo jogiiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah
sa yiɗi jokkondirde e site gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam gam ɓandu musor jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guisse walla mbiya Abdoullahi Guisse 78 690 03 03 37 so tawi noon gonɗa koto Juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando pinni laaɓaɗo leɗɗe jaadiɗo dana wala ɓalwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji Allah luɓrimo gandal e hattani dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati taw ka wi alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje ɓalli musoji koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo enen safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓe worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi e on fannu hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe keddiɗe leɗɗe urete so tawi a waɗi wirmani joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo andini dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji en andini dendagal kilineɓe makko wonde base makko de tawe to Dakar en tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo Mauritanie e Sénégal omo andine bandiraɓe wonde base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗo sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko to Nouakchott tawteɗo légal 6e hakkude robine 4 e robine 5 ene golla hano hannirta ni en tawi ɗon mbiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ko ganduɗo golle mum tigui tigui nunɗuɗo sanne sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe amde nogase jeeɗiɗi siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba hande o noon haaguillaji keedi ko toon to Touba ngam maggal ngal ɓe iniri kazu rajaba ɗum noon ko hande o no gasi jeeɗiɗi ndu lewru
ko yidde mawnindeɓe mandittare wonande Serigne Fallou ɓi Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasulu kañum woni khalifa ɗimmo o on non wonno ko hitande ujunere e temedde jeetate capanɗe jeetati ha yetti hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeetati ko nden wa yalti aduna jeeyi sababu noon gila nden oɗo saaha kala aɓe mawnina ɗum toon to wuro Touba to tawi mbaddi hen ñalawma koorka ɗum noon woni hande o kala demuɗe ne gudditi toon to Touba hanki o hoore jaggaɗo leydi ndi Sénégal Ousmane Sonko waɗi toon jillu mum omo yaade délégation makko jillu gonone hen yettinoyde duwawa taw koto Sirigne Dame Atta Mbacké jaltugol aduna toon yettide toon duwaw kono kadi dañi jodade khalifa général mo Mouride ngam wawde yewtide on e yettinde toon a ziyara makko o hanki o to galle lamorgo to ngam teskede ɗiɗo dumunnaji kala jayɗele kewɗi no kollitanno wonande jengsirmuma ɗimmo hoorejo leydi Sénégal hono Hapsa Faye dañi ɓinguel eɗen gandi galle lamorgo ngo yeddino ɗum kono hanki o ɗum laatimani woodi ko hanki o noon wonno nden inde nde ganduɗa hanki tawtorama ɗum yoga kay e khalifaɓe a leydi ndi autorité ji leydi ndi ɗum noon waɗi ko hanki ngel ɓinguel dewel ngel mawle ndi dañi innira ɗum ko yimmum Ousmane Sonko wiya hadi ngoma ɗum ko hanki o nden inde rokkira ɗum ko ton to galle lamorgo ngo leydi ndi Sénégal jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccirgo lammo leydi Sénégal général Jean Baptiste Tine holliti e nder communiqué nogas jeenayyi nduɗo hen lewru ha capantati go mayru kala maɓe gummin campagne balɗe tati dokkirgol passeport uji kame carte d'identité ɗum ko hakkude Dakar e Thiès ha fayma hakkude Dakar e Thiès ha fayma Ndam ene tawi nder région mo Diourbel holliti ɗum noon wonande koye ɓattake makko ngam wallide yimɓeɓe ha mbawa hebde passeport uji kame carte d'identité ji mumen ɗum noon koye nder balɗe tati tan kawguel alqouranil karim yuɓɓinama ɗum ko ñande asembe yuɓɓina noon ko toon to juma mo Omarien mo Alhaji Oumarul Tall ko toon ɗum yuɓɓina on trophée ko almuɓe nayo kay goni arɓe yeeso Mohamed Tall ne wonde Dame Lamine Diop Mohamed Bal kami Abdourahmani Diallo ɗiɗo ardiɓe ɓe noon jalti koye duɗal e jangguina ceerno a Samba Diagne taw koye duɗal bonnuro ngal Cheikh Oumarul Fouti Tall ɗum noon e tawtorede imam Seydou Nourou Tall kami khalifaɓe hewɓe renɓe Qur'an wawɓe hettanade ɓeɗon sukaɓe to banggue on jangguina ngel kawguel banguel toon to juma mo Omarien mo Alhaji Cheikh Oumarul Fouti Tall to Dagana ko fate banggue ndema Bassalle wi Mamadou Diop hewɓe remoɓe taweteɓe nder département mo Dagana ɓe jonni wonande kay laamu leydi Sénégal pellital ngal ƴetti dartinde kala ko fate gaddoygol Bassalle caggal leydi Sénégal eɗen gandi ɗum fuɗɗi ko ñalawma heccanki o woni tan ñande aset jawtuɗo hen o ko nden jagorɗo jeeygu leydi Sénégal holliti ko nden ñande nogas e joyi nde ñanden lawɗina kadgol addoyde Bassalle caggal leydi Sénégal so wona kay taw ko Bassalle ɗe demaɗe nder leydi ndi gam teskede mayirɗe ndu lewru ndu no gonɗen ha fayma daroɗi fandu kala ma Bassalle kewɗe naate e nder jeereji leydi Sénégal o holliti gam teskede ɓeto golle wonande Sénégal e kala lewru ene ñama kene tolno e capantati ujunere tonnes taw kadi ganduɗa ko Bassalle taw ko Bassalle ne jeeyi sawnoɗo saaha kamɓe ɓe kuccinani wonande ndema mawka no feewi taw kadi ko ndema mbawka ƴellidde leydi ndi to banggue a Bassalle caggal ittugol wutte teddugal Farba o sakay jayɗele kewɗi garti e guittugol wutte Moustapha Diop woni no jaggoɗo e laamu gonnoɗo hoore leydi Sénégal Macky Sall ko fate banggue haalisaji dettinaɗi e tabaski ngom ken tolnoyo e temedde jeeɗiɗi million koppaje franc CFA magistrat leydi ndi ɗaɓɓiri kay ko sarɗiyanke wutte makko teddugal ma itte beele enquête aji kewɗi mbawa a waɗede hen accitagol Abou Diallo ɗum noon ko caggal nde o nanggano on chroniqueur mo Sen TV wonande procureur
wonande procureur ɗaɓɓiri ñawowo hannde o oɗo henna oɗo henna altina ko nde o sokete lebbi 6 e kaso taw hen 15 ko ferme o yiyata nangue siftinde moon kanko Abou Diallo yontere yewtinde o nangganoma jeyno sababu ngal nanggal noon ko erademo ngam wonande ummogola ɓesguji fuutankoɓe ko faade banggue guittugol wonande gendi arara e teddungal wonande farba ngom mo ganduɗa araray mum koko itta taw koye yontere yawtunde to Linguére jeeri birana ko huuro wiyete noon ngo tawete koye département mo Linguére e nder commune mo Thiamena ko cum musɗo waɗi toon on cum noon jeeyi sababu galleji kewɗi ha tenti galle imam wuuro ngo defte mum guura mum kañum e hoore muɗum e gueɗe kewɗe comci e dabeje kala cumi toon ha ɗon andaka ko jeeyi sababu nguɗo henna cum ɓe e rima autorité ji ɗi nde mbawata wawde fabadeɓe ha ɗon andaka ko jeeyi nguɗo henna cumu wongu teskago ɗum ko jamma hecciyanke o wonande jeere Wourossogui wonangol woni goo cum jeere Wourossogui teskama e kala saha ene suma oɗo saha noon sanga 3h30 ko nden cumu ngu wawi kay ƴellitade kene tolno e 50 boutique wawi sumde hen haydara ɓe jaltinan toon so wona dondi ɓoldi waɗani hen no mayda ni gañiɗo kono gueɗe kewɗe wawi sumde hen caggal mum noon wi Ignace François Ndiaye lieutenant pompier ji ɗi gaari ko sanga 3h30 sanga 2h ko nden cumu ngu waɗi ɓe mbawi ñippude cumu ngu kono kadi taw wonde caɗele nde tawno courant mo Senelec o yawani kuppede yawani kadi kuppude hen duttorɗen ha joni koko fate banggue ndema beele gam ƴewdade beele ne moƴƴa e nder leydi ndi Sénégal walla ala département mo Podor holliri ndeke yo ndema mum ene moƴƴa e nder goɗo hen waalo kene wona 193 hectares wi Papa Khoula ɗum noon waɗa koye nder diwan mo Doué e nder localité muɗum taw kadi ganduɗa ko ƴewedede beele ne moƴƴa o saaha teskama moƴƴugol mum ene yaara yeeso programme beele ɓe wawɓe to banggue ndema so coñal so hurnade so hiwde so rende so remde tukkade e gueɗe ɗen kala kay ɗum eɗen gandi laamu leydi Sénégal kamɓe gouvernement Espagne ciifodiri sifande beele aɓe katojini 25 hitande ha 55 jaro duuɓi 25 ha daro duuɓi 55 taw ko sagata debbo e gorko kala wawɓe liggade guese hay so tawi a ala niveau jangde haydara yata ko a jogui doole ma aɗa wawi liggade guese no fewi ɓene katojina to Espagne to ɗum noon jiɗɗingol ɗin ɗereji fuɗɗoto ko 27 hande o ha 29 ñalawma ɓawo janggo ko nden gassata ɗin dossier ji noon jogoɗa ko passeport maɗa mbaɗa photocopie passeport maɗa taw mi heddi e hitande gasde taw suwa taw gasde mi heddi ken tolno e banggue hitande ene wondi kadi e certificat médical mo ene holliraɗa selli ene wondi kadi e casier judiciaire kolliɗa meeɗa nadde kaso walla natani e guyka eɗen gueɗe goɗɗe kala e nder site Sénégal sa natima yi toon tongoɗe kala région mo gonɗa beele mbawa jokkodirde hen jeeheten ko toon to Madina Gounass fedde wayluɓe tafoɓe kanŋe haalisa mbaɗi assemblée générale mumen toon to wuuro teddungo Madina Gounass ngam yidde haɓade ɓen yeeyoɓe woni kanŋeji ndewani lawol walla jamde ngam yidde rende ndimago golle mabɓe ha ɓuuri yuɓɓude yaadude jamanu Amadou Sambalo to Madina Gounass. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Sarr Abdoulaye Sarr kabrujen ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass e ñalawma hanki o. Sar Abdoulaye Sarr assemblée général mawɗo yuɓɓinama ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass. assemblée o noon toɗɗi ko ɓen wayluɓe taweteɓe e nder région mo Kolda toon to diwan mo Kolda diwan mo Vélingara e diwan mo Madina Gounass e gartugol El Hadji Ndiaye joyi toon to Kolda kanko ardi wayluɓe taweteɓe e nder région mo Kolda kamɓe kala noon mbawi joɗade ɗo e wuttudungo Madina Gounass ñalaw hanki o. Sar Abdoulaye Sarr gam tafde fedde nden fedde ɓe mbi darto ko etade walludeɓe e ɗen jamɗe ɗeɓe liggorto
kanŋe e kaalis sabu so wiyama ngaalu kanŋe e kaalis wawa yaltude hen wadde noon oɗo saaha teskima won fewnoɓe jamɗe kiri jamɗe ɗe peewa ɗe moƴƴani gobo ɗum ha feewa ha yooɗa mbiya ko kanŋe mbiya ko kaalis taw wona kañum wadde noon nde fedde ari ko walduɓe e ɗin sifaji mbaɗi noon ɓe mbawata haɓade ɗum yalta e nder diwan noon nde wonno kamɓe kala noon ɓe koddiri eɓe ƴeeɗo kadi laamu ngu nde waɗataɓe ɗin machine ngaji ɗe ganduɗa ko liggorteɗe fate kanŋe kaalis o ɓe koddiri kadi fedde nde so allahu laamuɗo jaaɓi ɓe gardini ɗum ko suku goto madinajo ene wiye alaji baylu si kon arti fedde nde ɗo e majjum gonas o jeeya ɓe koddiri noon so allahu laamuɗo jaaɓi kamɓe kadi kanŋe o e kaalis o jeewe e pegguel soɓe pewni sahaji eɓe jogo caɗele toɓe jeeyita ɗum eɓe jogo caɗele toɓe nawata ɗum wadde ha joni nde fedde nde daari ko waldeɓe ɗin sifaji haɓade ɗin kanŋeji e kiriji goɓeteɗa feewa wiye ene moƴƴi taw moƴƴani haɓade ɓe pewna ha feewa ɓe donka toɓe jeeyi haɓade kadi ɓen ganduɗa ko nattoɓe nder gollal ngal taw wona wayluɓe wona anduɓe ɗum wona golloɓe ɗum neɗɗo yaaha fewna kayitaji mum fewna carte muɗum wiye ko baylo taw wona baylo nden fedde nde tafi nde ari ko haɓade ɗen gueɗe kanko Illata Ndiaye gardiɗo wayluɓe e nder région mo Kolda o holli weltama kono feewi bato wayluɓe gaari notima kadi yewtama nanama famodirama ala duko ala haala kamɓe kala ɓe nandiri ɓe toɗɗima ɓiɗɗo majjinaɗo wiye alaji baylo si hetanaɓe yeeso on fanno kamɓe kala ɓe ndenda ɓe daro e haɓade ɗin sifaji nattoje nder golle mbayla taw rewani lawol Sara Abdoulaye Sarr ko musidɗo won Amadou Samba Lo ɗo Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma Sara Abdoulaye Sarr. Ahmadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi gorko ma Aram Sare ha toon to Madina Gounass sen giwi nder leydi ndi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie hoorejo jagode leydi Mauritanie Mohamed walla mbiyen ni Mouhtar Wulde Ndiaye tawama ɗe balɗe kala toon to sursarɗeji leydi Mauritanie tenti noon hanki o e yeeso ɓen sarɗiyankoɓe sarɗiyanke mo landa tawassul Ahmed walla mbiyen Ahmed Mohamed Al Mahfouz suuti toon konngudi mum o holliti leydi ndi Mauritanie oɗo sahani woodi jonde wasam gollago ene teska ɗanle ɗe ndewani laabol ɗum jeeyi sababu ɗe keewi kono kadi o arti caɗele jangde leydi ndi caɗele ndenka gila e wargoje guyka ɗe gueɗe kala o holliti gouvernement leydi ndi nden kay kisal hono walare mabɓe hen o yañima on fannu ɗum noon ko ɗin konngudi ɗi o suuti gam famnude ɗum e on hoorejo jagode leydi ndi leydi Mauritanie gonnoɗo e yeeso ɓen sarɗiyankoɓe sarɗiyanke Biram Da Obeydi hanki o kañumne suuti ɗin konngudi o holliti démocratie ne woɗɗi yiyede e nder Mauritanie kono o holliti o yetti o weltima e toɗɗede Mouhtar Wul Ndiaye tawno mandi golle mum kono ɗo saaha gouvernement o hollirani taw koye ɓiɓɓe leydi ndi ene puɗɗo kay wiide oɗo hen gouvernement waɗi taɓal manggal no feewi wo erima noon démocratie wasde wonde leydi ndi ne jeeya sababu erademo wonande biyeteɗo Mohamed Wuld Abdelaziz gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie nde accite on ñawanoɗo mayde hittande 2023 duuɓi 5 kaso ngaalu mum ne tette ha hande de ne tawi e juuɗe hakkude ñawore kame kaso kala sarɗiyanke biyeteɗo Sadani Hattura kañumne suuti konngudi mum arti oɗo saaha gouvernement leydi Mauritanie nde wallitta rewɓe ɓe gonay nden kay kisala guilay viol ha e lebte goɗɗum kala kono kadi o erima laamu leydi ndi nde rewɓe keññete e parti ji dawrugol leydi ndi guilay gollorɗe ha e dawrugol leydi ndi kala ha jomumena ɓuura tinde hen koye mumen fandare Mauritanie wonande kay ngalɗo disodiral namde jaabowoji e yeeso ɓe sarɗiyankoɓe ko ɓeydude nden ka ekkisal lappi ɗanle ɗe ndewani lawol ha tenti noon goɗo hen maayo filtingo yoga e noksoda wadde hen ɓoggi kuɓɓam masoji ɗi ene tintina tani waɗi caméra ji surveillance beele kadi Mauritanie wawa haɓade ɗe ɗanle ɗe ndewani lawol siftinde moon 2024 jagoɗo mo leydi Mauritanie hollitino Mauritanie woni daɗɗudi teskandi ɓen ɗannotoɓe taw ko ɗon ndewata accuni woni daɗɗudi ɓen dogɓe arɓe moltade leydi Mauritanie o holliti hande ko daɗɗudi wonande ɓen taw kadi ganduɗa ko joguiɓe caɗele e leyɗele men ne dogui hande ne gaari ene molti
e nder leydi ndi taw ko leydi Mauritanie yoga kay e konnguli on sarɗi yanke Yahya Wuld Lodda mo ganduɗa kañumne suuti konnguli mum erade gouvernement mo leydi Mauritanie nde faaboto ɓiɓɓe Mauritanie juukiɓe toon to kerol Mexico kame Amérique aɓe keewi ngala doole mbawa artude o holliti ɓalli tati Mauritanie mayɓe ne tawe e nder morgo kene tolno hande lebbi 6 ne tawi nder galas ɗum ɗo kala diplomatie mo leydi Mauritanie moɓɓi guite o holliti autorité ji leydi ndi ne mbawi andude ko ɓesguji Mauritanie juuki toon ɗiɗo henna ɓallinde mbatte ha mbawa artude e nder leydi mumen ñalawma hanke o ko ñalawma teddiniraɗo dadiɓe faggudu duwañeɓe nder gendi nder leyɗele ɗe kala hanki o leydi Mauritanie duwa mawnini ñalawma men ɓe kolliti hittande 2024 maynode tan ɓe nanni e caisse état leydi ndi kanko on Sidi Ahmed Wuld Abdallah o holliti 336 milliards koppreji franc CFA 2024 woni koɓe nanne boñ leydi ndi Mohammed Wuld Cheikh Al Ghazouani ko hoorejo leydi Mauritanie ƴetti ndiwa o moma subaka hande o yaɓande toon to Tanzanie Dar es Salaam ko lamorgo Tanzanie gam tawtorede batu ko fati énergie woni kuɓɓam yaade jagoɗo finance kame jagoɗo pétrole mo yaade sete timmuɗo no feewi jamma hanki o ko jayndi yanke Mauritanie najo biteɗo Hannafi wulduɗa ha ko kañum yana makko gorko goto fimo ha wonti ƴiƴam kanko on taw kadi ganduɗa ko chef walla mbiyen ko directeur de la publication de journal électronique Taqaddum kadi ganduɗa journal makko mo ganduɗa mo darni ɓoyani no feewi ɗum ko caggal sara ñiɓirde makko ɗo ko ɗon on yen e makko ardiɓe noon fedde jayndiyankoɓe ɓe leydi Mauritanie jonnani ɗum erima yo lawol rewne hen kanko noon ma wonawa toon to hôpital wutte makko kala ma wonti ƴiƴam sen giwi to leydi Mauritanie leydi Mali paɗena leydi Mali jango e nder région mo mofti ɗum noon ko pittogol ngol fetti gendarme ɓe ɗiɗo brigade mbasi en pittali mumen taw ko comité rural mo kono ɓen mbasi en pittali men taw koye ngol ɗon pittol ngol ganduɗa tuufa ko nogas e nayyi lewru janvier waɗi ɗum ko l'organisation état islamique ko yiɗin jangoji keddoɗen jeeheten ko ha toon to cercle de Massina toonne kadi ñande nogas e tati lewru janvier sanga 19h to wuro ngo ɓe mbiyata wuro ngo mbiyata boli banna ne tawi nder commune mo Kolongo toonne kadi ko worɓe wonnoɓe motoje jani toon e nder galle goto joɓi pittali yimɓe ɗiɗo mbattidi kay ko duppude oɗon galle siftini moon tati janvier 2024 enseignant ji ɗiɗi kadi biftonoma toon ɗiɗo kala ala hen yiitaɓe haydara imam Cheikhou Sidibé mo ganduɗa ko diiniyanke baajotoɗo tene kadi kewɗo sembe no feewi e nder juma mo Bamako ñande 17 lewru janvier ko nden o yaltinno konguɗi on vidéo mo ene tolno e 45 minutes pawɗo secondaji nogas mo ganduɗa laamu leydi Mali yonnani ɗum hay seeɗa jeeyi sababu nanguedemo weddedemo e nder kaso o saaha so won ko manki to Mali e nder région mo Sikasso wona fatato ene jeeya hande e gueɗal hunde ɓurde wawde remede e nder région mo Sikasso walla ni mbiyen nder région mo Sikasso e hoore mum fatato ko ganduɗa hande naati diwan kala ɗum noon koye nder jeere nde ɓe mbiyata luumo mo Medina taw koye noko mbiyata Bogola hakkude Bogola ville hakkude noko mbiyata Bogola ville mo Sikasso Bogola ville e noko mbiyata Babem Bogo Kobalia en tawi nder région mo Sikasso ko remorkeji kewɗi noon dari yimɓe ne carsa ɓen sarsoɓe oɗon saaha ɓe carsiranno wonande kay kala ton ko 120 o saaha ɓe gulliti ha wontoyi 150 fandare mabɓe o saaha ko beele ne wonta 200 holko woni ton ɗo mabɓe ɗo ton ko ujunere kilo taw kadi ganduɗa ko ujunere kilo taw ko fati banggue fatato ɗum noon hen sadio ɓe carsa ha nogas e 4 nogas e 5 taw ko ton wi Mamadou Ibrahima Koulibaly remorkiji kewɗi payi ko
Burkina Faso Niger woni hen jaha e leyɗele goɗɗe ngam teskede hande o fata to ene heewi toon no feewi teskede o saha so wonko manque nde région mo Sikasso wona fata to kam sen giwi toon to leydi Mali paɗen koto leydi Guinée Conakry jaagoɗon ndema e gaynaka leydi ndi kolliti e nder talkuru nduɓe jaltini ɗo henna ha tata ɓuuru e nder ndeɗo henna hitande hay daaba goto naata leydi mabɓe ngam jogade nden kay kisal remoɓe aynaɓe tawiteɓe leydi ndi ngam teskede jawɗele koɗe garoji leydi ndi ne jeeya sababu ɓeɓe tawi ɓe fitinaji ñande kala e wargoji ɗe jalta hen ɗum ko hakkude remoɓe kame aynaɓe to Sigiri nokku moɓe mbiyata Dingiraya walla ni noko mbiyata Diguwili ne tawi nder localité mo Dingiraya 150 kilométre de Sigiri ko accident musa waɗi toon ɓen yimtaɓe kanŋe ko ɓulli maɓe mabbi nayo mbasen pittal min heɗiɗo ko rewɓe ɗiɗi ɓe kala ko sowiɓe ɓen mbasen pittal min ɗum waɗi ko ñalawma hanki o to Guinée Conakry général Mamadi Doumbouya horejo leydi ndi jonde hakkude mabɓe hakkude makko e diplomatique en woni ɓen joɗaniɓe leyɗele men e nder leydi Guinée ñalawma hiitumo wuuri ngam wiidemo hitande jamma o holliti o arte konnguli haalno ɗum Ousmane Gawla Diallo o hollitima o yuɓɓin sumgoji e nder ndeɗo ene hitande 2025 taw kadi ko sumgoji wonande artirde laamu iwa e laamu militaire hay so tawi no wonta kam ko candidat kono kam manat wonde transition to leydi Nigéria kono gase jeeɗiɗo koninke woni ko teɓɓiti e nder attaque waɗi ngun jangu noon ko suwaba cetal organisation état islamique waɗi ɗum koye nder leydi ndi hewɓe koninkoɓe mbawi gagnade ndeɗon fiyande to leydi Côte d'Ivoire wonande ambassadeur mo leydi Niger tawete to Abidjan yonnani hay seeɗa nangede yelotoɓe leydi mum rewɓe e sukaɓe worɓe kala taweteɓe nder Abidjan ɗum ko caggal nde autorité ji Abidjan ƴetti pellital haɓade yogay jelari e nder leydi mum tawede banque ji restaurant ji kuɓeje mawɗe administration kala ɗo ganduɗa ko cukalon e rewɓe wambuɓe sukaɓe jeetani jelo kanma hay ɓennude e wiide autorité ji leydi 124 jelotoɗo nangaɗo nawa to ambassadeur mum beele mbawa yaltide leydi ndi ambassadeur windi ɓatake faade jagorɗo affaire étrangére mo leydi Niger beele ɓe cakka men peeje mbawa nawtede toon to leydi mumen Burkina Faso batu jagorɗe hakkude leyɗele tati Burkina Faso Niger Mali lulnde mabɓe gasi hanki ale ɗo toon to Wagadugu lamorgo leydi Burkina Faso kanko on biyeɗo Karamogo Jean-Marie Traoré mo ganduɗa ko jagorɗo affaire étrangére mo leydi Burkina Faso ne wonde Bakary Yahou Sangaré jagorɗo affaire étrangére mo leydi Niger ne wonde Abdoulaye Diop jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mali nden lulnde kay hanki o nogas jeegoma ko ƴeewdude sifondirde ciifande hebanade nogas jeenayi ndu lewru yaltude ha laaɓa leyɗele Sahel e nder catal CEDEAO ɗon ɗo ɓe kolliri ko on ñalawma tigui passeport uji leydi mabɓe jaltata to leydi Ghana koolaɗo kuuɓal loni woni Antonio Guterres holliti wo toɗɗima ɓiɗɗo gananajo on ko debbo mo mbiyata Hanna Serawa on noon toɗɗama woni jeehowo koyɗe jaam toon to Libi ɗum noon ko ñande nogas e joyyi heccanki o janvier wolomti ko Abdoulaye Bathily accinnoɗo golle mum guila lewru mai 2024 to RDC Congo taƴodiral laatingal hakkude Rwanda kamine nder RDC Congo Kigali Kinsasa nodditi ambassadeur mum rewi ambassadeur mo Kigali ɗum ko caggal tumede wonande Paul Kagame e wallidi mum aril mum kañumen goni caggal rebel M23 hande o kadɗo Kinsasa ɗanade ɗum ɗiɗo dumunaji kala ko piyanɗe gulɗe jaw armi leydi ha yatiri caggal dogi wuro Ngoma ko ɗo kay wiyete heɓama walla ala heɓaka piyanɗe ɓutte ɗo jii toon subaka hande o ngam rebel M23 hollirde hefti Ngoma armi leydi yeddi ɗum kono ɗo saaha Kinsasa e wallitiɓe mum kala moɓodiri ngam riwde rebel M23 woto Ngoma yande saabu so Ngoma yani ene wayno ɓoyata Kinsasa teɓɓito loni e jonde mabɓe hanki ɓe erima rebel M23 nde yattirta caggal kono kadi ɓe erima Paul Kagame ɗum ko Congo ɗaɓɓiri wonande loni nde fawata ko teddendi faade Rwanda wallidiɓe rebel M23 Paul Kagame yeddi ɗum
ha sori ladde to leydi Gabon ɗum ko caggal nde ɓeyduno ha aljuma kaldigal ɓen sarɗiyankoɓe to sur sarɗeji leydi Gabon ko fate code électoral fiise o kala 12 avril nayi ɓuru ndu e nder ndeɗo henna hittande ko nden ɓiɓɓe leydi ndi jaltata suɓoyade hoorejo leydi mumen hoorejo leydi mum jeysa waɗa saabi goni koye keɓugal ngam heɓanade ɗiɗon sumgoji to Liban ko hanki o ko nogas e ɗiɗo civil ɗiɗo soldat mbasi pittal men to koye fiyande Israël temedere nogas e jeeyo neɗɗo mbawi gañade hen jeenayi ko sukaɓe taw koye pellodiral armée Israël ulli ɗen kure condi faade mabɓe gartaten koye sifande nandiral hakkude Gaza e Israël beele jamne dañe Hamas holliti Israël yaɓɓi kuule ɗum noon ha hande ene wayno ɗoɓe gonno ɗon tan ɓe goni ɗum ko nde ujunnaje Gaza wuynaɓe jinno hodde koɗoɗe mumen armée Israël haɗiɓe ha memi leydi États-Unis Amérique Donald Trump holliri mette mum faade Colombie o holliti maw jaggu ko satti o fawi dow mabɓe to banggue financement ji e walliddeɓe gueɗe kewɗe maw dartin ɗum ko caggal nde Colombie sali jaɓɓade laaɗa ndi wawa hoɓɓe yinnoɓe wanjede leydi mum joolam jaɓiri musidɗo men Alhassane Oumar Mbotia mi salminima. En calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habruji men ɓuuri temtude e joolam jaɓiri e ñalawma hande o pour ko leydi hono France toon dey indépendantiste en outre-mer taw ko leydi hono France e wonde korse ɓe mbawi hono rindu toon wadde kay dental mabɓe ngal fatude e FID woni front international de décolonisation taw kadi ɓe gonno koye jimade leydi hono France e ɗum noon ɓe mbawi rendude ñande nogas e nayyi lewru silo ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi toon to Noema Nouvelle Calédonie ɗum noon ɓe mbawi wadde toon mouvement mawɗo no fewi taw ko indépendantiste en rendinde kay kono feyate kono Karabéji en Polynésien e kadi e tawde ko Calédonien ɓe mbawi kadi wadde toon taw ko pottital mabɓe gam kay wadde toon congrès mawɗo no fewi taw ko wattanno taw ko fati kadi wonnoɓe colonie taw ko française FID noon waɗi noon haalande mum mawde ko fati noon e takkere nde hébergement takkunoɓe ko fati noon e gueɗe France ɗum noon kay ɓe garti hen e wiide wonde kay takke ɗe wona ko jaati Biélorussie ɗum ɗo Union européenne kamɓe de hande aɓe jaggi koɓe pawno e dow taw ko régime oɗo bereɗo Alexandre taw ko Lukashenko ɗum noon ha hande aɓe pawi sanction e dow kadi régime makko kori banggue worgo to nde ene waɗo lewru e feccere ɗum noon ko tawi kadi ko affaire koɓe tengtini e loi mabɓe martial ko fati hono procureur sud taw komo Corée mbawi pellital wawde kadi wiide wonde kay ene fawa e dow gardiɗo hono leydi ndi hono John Suk Yeol ko kanko de woni kanko responsable gadano ko fati noon e gueɗe rébellion mo waɗa toon ko fati e laamu ngu ɗum noon ɓe mbi wonde ma ñawore kay fawo e dow makko taw kadi koye ko crime aji ɗi woni toon ni e oɗo procé noon ma waw kadi ha ittudemo e ɗo wonno ɗo mare ma waw kadi ono ñawudemo surtout Libyen toon de ko caggal kay e bajjinago e no autorité ji Israël en mbi kadi taw kadi ko ƴettiti ko mbino wonde ene guitta armée mumen to banggue toon to banggue worgo Liban ɓe duttorima kadi koɓe kalno ɗum noon mbi cikkanno kamɓene ko ɗum gasata ko ñande alatare nogas jogom lewru silo ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi ɗum noon ko taw kadi caggal kayde nandiral wiyama hankkadi jayli ɗi yo darto hakkude Israël e leydi Hamas naɓe ɗum ɗon noon ko ɗum ɓe cikkanno woniri kono noon ñande kay alatare nogas jogom lewru silo ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi ɗum ɗon waɗi noon golle mawɗo no fewi kamɓe noon honiyankoɓe Israël en ko toon gonno gudori jayli noon e ɓen civil en taw ko libanaɓe jinno kay kadi ko ɓe kaɗinoɓe ruttade faade to haydi kono cuuɗi mabɓe ɗum noon waɗi noon taw kadi ko bilan mo ganduɗa hoorema ko ɓen sankiɓe wiide noon jagorgal mabɓe ko fate cellal leydi hono Liban
Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum de tumbuɗen e jolama jaɓeri e ñalawma hannde o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sar Ndoggu ngam weltare a yawti Alhassane Oumar Mbocca ngam weltare yawti golle ma jooɗi peewi no feewi to wuro teddungo Madina Gounass ko Amadou Samba Lo ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon giɗo moon sehili moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko Seydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranen